Madame Adanda. Baba Sara wande bara dilla wala ko dalanta mina. Oh my Ramadan da. Na andi no balduden. Hanki jema ma ha jamu buti do jabden nyamande. E jotta kam sey noy? Junta kam Allah wada ne muyal tan, Allah hokke muyal sey to mi warti, mi tefalno mi wada. Hande kam to Allah jabi to mi warti dum metata ko. To Allah ji tum muyal kan do ado dilla bo ay bi wakata da ma abi bo anda. Wakata dum sey am dum sey ku gami hosi haa. C'est tout, Mivarti. Non, madame, là, Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ah. Ba warsina. Mama baja, mama baja, mama baja. Yowa mi jabi, yowa mi jabi. Wanda nam dabo. Ne bingelam alhamdulillah baba enon gontir dum sayayru baba e ko seyni mani dole mi saya baba kana jangal mangal wada jutta mamido habana ha min lora fahin fahin baba sherifa e ko fa i bawam ko fa ino bawam ha wato jamu sare tosken bawo men baba e dimi wadi wado riwi men haro barka alaji warsir men sare ba ba wodi lugo men sedam jamu sare wari
futini kujeji min tagi asi visemi buta mosare mam saboda lebina yo bay se barka alaji roba wari bi ban mo cede lebinay bidina mo je lebinay bi man fu osale o visare ma ko je sipu se alaji garba so di sare ma kai barka mi tammini alaji garba kam sudata masiri eto dada ma oro sudu yow yona na mo wara Inna, abawarti. Wane ma. Sen, der. Çakma. Kai mi jeri Kai, ani yidi belawol. Kai, Serifa wari ado do sam am ka wiyam hande wala ko wada ka hande sare de. Oy ma yawti ma. Saadu tu Serifa, andi mo nane mabbe kolle kollo kam. Allah. Be wolde. Bawdo. Nan Serifa, wala ba Allah. Bawo ma kam paer ka wala ko wada ai. Kai le binaina noina yo bayi non fakat wari ado wala munyal je min do kaymo o sali o bafti ku je wurti ni yasi o min gurto renu ne wartata na o wisam Allah waddani min alaji garba ma Allah barkidi ni itti je de le binayo kitimo o wisam he imo banni o wi mom beddante je le binayo wi he imo min o yida sey min gurto sey alaji garba ko so di sare ko baama Oui, Minjoro. Allah jikarba. Allah jikarba, Allah wadan mubarka. Allah wadan jawdi ma ko barka. Amin. Allah wadda baro wadda gito on Allah ari bawde Allah. Wato andi mi anda ko mi tammi wadan go Allah jikarba do kanko bo seyna moni ha bernde ma ko ha kanko bo anda fakat. Banno jigi nan ne kanko bo Allah beddan mo la. Amin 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 amin. Allah wadan en yeno bono en jogiro Allah jigarba do bernde go banno ko jogiri. Amin Allah en sem to ko do ma. Amin amin. Wato kai wato ko ginno mi gam kanko bo ni haje ma ko ummani ereji man mana do inde ma wadi ha ereji sare man du lillahi wa inna ilaihi amin ona ne Serifa ona na mona jangi Serifa nayo Wadu dereji sare gole. A janga na baba ma. Serifa? Nayo. Yawda Useni wadana dereji di hamilara. Kadi kam foto mi jangari na Serifa am sey badita haro jangana am bi wadde mi janga baba j'ai l'honneur de vous annoncer que cette domicile appartient à monsieur Moussa Ledé baba be inde mon de be dume be inde mon lam kay barka Mi sey ki wallahi. Alhamdulillah. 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 Asiri suddama. Wato ko goddo numata pat no Allah bo watta fere. Kay. Allah barkidi. Dandam ko ginmi kam wato toreni Allah wadani hande kanko bo haje mako umma do meden. Ngadanen mo haje mako. Amin. Allah den semtu. Allah den semtu go do mako. Allah. Allah beddan la ko bende. Amin amin amin. Wato min kam bawde Allah. Wallahi bawde Allah. Na wato
hunde on ko tammaki no sam min ni mara sare ha der leddi ndi de sare nde te suno a warti en do sey pande bawde Allah tagu te inde sare nde dañi nde sare ha sharifu modi hande dubbi mudum sappo e joyi hande Allah wari hokki taw sare amin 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 alhamdulillah alhamdulillah hande min Musa ledde sare bande wartinde am barki daraja Allah ji garba Allah barki din jawdi mako amin Allah barki din jawdi mako Allah wadu kanko bo dabbitirammi amin haaje de mi humtantamo amin Allah hadam semtugo do mako amin Allah hadam semtugo do mako amin Allah wadani ko baawo balde am onon bo on wotanan mo gondi mako amin hande ko yeminde sare de por wallahi mi ya fay on dawamo ko dum dumejum o mari haaje ko dum batal hande suudam hose hokkemo ta konta hunde goddum sai Allah yettatamo hada ya nyamdu mande ka alhamdulillah nami do sara no ginni kai barka ma andi pat sani an kawalo ya tadi suntu kai tani yama ande yi Musa le yi yamba ta badedo wai kanga ajuri do ni nyamdu ande babu mana yo joda ande kam mi sotti e mbodeeri mi warti e daneeri jigari warti marori Alhamdulillah. Toni video ngol fottini mon min don do YouTube min don ta inde de l'année filme production tangoite abonugo heba ke bon videoji kesi garanti.